na mi noti kama yo itte ɗum yiɓe pooɗa jalbindi mi noti kama yo itte ɗum majjere pooɗa ganda eyo daraniɓe adlam on jarama dariɓe darani adlam gina golleji mum ɗin darnama gila ɗi bindi sinca fi majji townama gila ɗi werna e leyɗe men fi majji haynama min adlam welirilam fi Allah ay min mi yi'ali e ɓi Allah tan ñorgal gandal hiɗi holla no majjere nden iwira hiɗi holla fi jangude adlam wata am sabu ɗi hino ɓeydanama faamu adlam noddiyo fownoto gollen ha guine men ɓanto miɗo watta hen tindi seeɗaji wona wiwgol ko totiten ka wondu deppoto ala e wawata seedata rema reena ko lekki doga doma feƴƴa feƴƴito bonne ngari yo hikka hen yimɓe seeɗaji wona wiwgol na nafu none natuɗe adlam ka keso kankiti kelɗe adlam usu urnike uridi adlam jaajiba jooɗike jangude adlam heyi miɗo hombira hen wona wiwgol ko mara e cuuɗi daɗali na noon feere fi ko mara e yaasi ko seeɗaniɓe wondata ɗeɗen ɗe men siɗe windetake ɗe jangire siɗe yewtiraka ta lando majjay tum pular Fuuta Jallow ko ton men jeeya mi yeggitali Fuuta Bay ko ton men jeeya Fuuta Jallow ko ton men jeeya mi yeggitali Fuuta Bay ko ton